non go mi wi dini e kala saha eden jetto Allah eden julay annabi barkinirade sayyidi cheikh kon non nyaganade Allah ben don notirtobe jibnabe men do tawno ko Allah tegi kon ko kambe o wadi yebbe penjini men eden kedi nduno serembe men do tawno ko Allah jangini men kon ko ben o wadi yo o gandini men ko wana ko dum tiagal dido jettoraji pop en nyagima bandirabe be duwaw en nyagima be yafuy siki ala ko adi bil adi saladi adi buri fitude adi enen fofu den gandi e so tawi o do saha heedi ko adi mo radio television fulbi international taw kay gerdugol bab men baba ali malal jallo be bi niw nyagante ko juddi baldi ko non nyagantake mawnudi kam sababu ndi ko dañno e dole dañi dum yo Allah beydan mo ngurndam makka mujjudi battani wadudi hen cellal gam hormo sayyidul wujudi ene wonde gede gerdugol DGMN Abdoulaye Ali Malal Diallo ne be mbira dum ni le plus jeune directeur de la planète ne mbira dum ni ko way non de pop en jettibi kambe dit be de tawno ko kambe ngonde sababuji ha mbawden jodaade do hucciddi e besnguli fulbe be ngam tijunaade ko ngowden wala ko gandiraaden waddi woni kawtal pulagu international sanini kawtal pulagu non international ada waw dum firdudi e sifaji certudi ene sel biya dum kawtal ena sellam biya dum dental ena sellam biya dum kawral ena sellam biya dum kede mobondiral kon fof mujibo ko yiddi rendindi sapitaade tekkindi kon kede artirdi ka majjuno e der tariikh fulbi ngam fulbe no gon gotum njidu yummu njidi babo woni sababu kanka bab men babe alal malal jallo en wondi Abdoulaye Ali Malal Diallo be njidi wattu ke be badanno hande en hawri nawgasu lewru janvier taw non ko kawtal pulago tonti are national mo ganduda en wada ka wite ko nawgasi didi ujineri place wala biya 22000 place donc no wada noni e kala saha o mo noddo ton bisnguli fulbe de taw non woni fandarnde ko holliddi ko wite ko fina tawa ngam yimbe be na ba wurtunaade aslili mumen siki ala nyalomo no way mawnud ni non eden gandi en jogi kede bo inira be non en jaa hen worbe mawbe kon non enen do garden do handi siki ala sa tawi en kali indinde ma en pama tigrigi ko neddo kandudo e gedal gal totangal da taw no be mbi teddungal dasitaki rondetti ko kanke edi nyamludi teddungal tiagal ndo nyamli teddungal baba ali e dg ko dum en ndutri mo gallo teddungal soko wadde mbako wite ko parene o do nyalomo inna wiya Abdoulaye wolle ndjay wala biyam Abdoulaye Madina Gounas mbo yiani mbarodi neni ungang mum kalki jidaay adun no jogi kolaado mbo holi kanko non Allah hodiri mbo holi gorko biteddo El Hadji Abu Ndjay mbo fawi e juudi mum dendangal kala kala makka e dendangal haajuji makka himmeji makka woni sababu njabbuden koyde men garden do en tant que arwande djegu biri taw ko kawdal pulago international yidde namnandirde makka kanka pare on bien taw no ko itti nyalli kuma e bogol itti bogol kuma e nyalli ko kanka woni Abdoulaye wolle woni kanka siki ala waddi mbaden be introduire namnoden bo holno heblanto nyalawmo tiagal na mbiden bo assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ela jabu adan huccindire besngoji fulbe di hol ko pamda e nyalawmo en tant que pare et en tant que ko lomtido do kede parin woni El Hadji Abdoulaye wolle ndjay ala ko ardi fof ko wi dema ala jaram a jaram Abu Diop jaram ke dendangal bandirabe be ganduda o do saha joni ina njeba radio television fulbe dum bidani hande gonden ko nogas e lewru janvier dar ginaaji de nogas nay ko nyalamo mawdo e men sabu ne bidani ko teddungal ko gandir teddungal kadi way rutre teddungal en jetti baba ali malal e Abdoulaye be dangal gollobe e radio e television fof eden keble ni nyalawmo o wondude hede bandirabe wondude hede sehilabe so tawi ay inni El Hadji Abdoulaye wolle ndjay a inni kala juldo a inni hede kala moddo ni wodi nyalawmo hande o horo njiwrda dum do e galle men ni do e bangi men nano heedi don ko biete do Jobas o jiya ko wuro ene wiye wuro so ko goto e wondi e makko mo ganduda o hawri e mun ko tagal leedi ko ton be gandundiri be gondi ton be ngurdi ton moddum jawdi hakko mabbe mo wonde wabbe non nane lawti ne ngara ko wayno kaw dembel soyen ko wayno kaw Amadou Nyang Fraydeen ko wayno kaw Amadou Ndongoyen ganda ko seyla e makko wondi e makko wurda e makko ene jaggi kedi e nyalawmo en tawno ene pibi ene gandi hayto tawi o tawa ko do bay be tawa do o mo tawa do ko non kedi Allah wadi so tawi o mondo wala ko tagal leedi e kalto e way wonde so tawi e benando saro makko do kaldo woni kam mi gonda wadde eden gondi mabbe do no gandirda ni non enen ko enen halfini gede makko e der hen non bandira e men be sehila e men surtout jandi en kobe ala ko dillete no so wona taw eden dilde mabbe Allah wadi kedi kambe jandi en kobe fof e be kursini kawla Abdoulaye wolle ndjay be kursini non ko sababu de golle makko
e darnaade leñol gol darnaade demgal gal e darnaade miskine be Allah ko jeena ko fof course ni wat ñor ba ngelti jeyndiyam ko be ngar dofte nak wona kany mo ni Aladji Ousmane Makari nando hono ni jurdani Amadou Baro nando mo ganda kam ardi fedde jeyndiyam ko pul bu winde wadde bayta ndangal jeyndiyam ko pul nando way kam ardi fedde de min ñu ni Ibrahim Mar ñank Madina Touar du nando Oumar Salha ton to matam Abu Gay lelwal communication diyan wadde bayi de fofé nando wobe nan bool toy bandira men rew fof nganda ko jeyndiyam ko fen ngari hen hawde ko wiide tan eden keble ni nyalaw mo eden na parani nyalaw mo kadi ma en ja e faayide mawdu hay so tawi faayide teddira do e mbaadum jogade sibabunde andu teddungal makko ma en geto wadde hen faayide men ko be teddinnomo ko mbaa yetti dum no biidani kanko nyamluno be teddungal o wadani be teddungal e be duttamo han teddungal wadde enen ne kadi fodde faayide makko ma en jogudum nawen enen ne kadi dutten teddungal hakkunde Baba Ali Malal Diallo e mo ganda ko kawe Elhadji Abdullahi Wole Ndiaye Allah jarama jarama Elhadji Abu Ndiaye bu inni Abdullahi Wole Ndiaye siftor Madina Gounas kon bu inde Abdoulaye Wole Ndiaye siftor gaga inire dembo wala golle makko patam la miijudo wadade e der rendo go kanko tiagal do inirande kanko Abdoulaye Wole Ndiaye sinnu ko kanko joddinum do namni mom bo holno jabbiri hunide holko jabbodo kam tawgay demgal ma o jabboto ko weltade mawde sabu ko dum tan woni ko jaabi gila nyande noddi don mo telephone wala ndew ayri ton salamundiri e mon putti don halande mo dum tiagando immi ton kalan don mo wonde eden kebli do nyalaw maaji eden ganni hikka ko kanko wonta parin ganno ide do golle o wi ko Allah jaram on jaram o wi wonde ko teddungal o wi kon teddube tan sa bi on teddina kam goddu mala wadde non ko teddungal ngal tan ha hande to yi o mo jabotono ko dum tan wiyatno nyande ne ngardon do ko dum kedo jabi e telefono ko wonde kon teddube Allah jaram on jaram ko neddo teddu tan waawi rutti teddungal gasi dum tan kon non gol ko ngol tan jabi wadde gol ko ngol en ko gol etten am ko tan mbiyon on jaram kon teddube on rokki on teddungal on dutti on teddungal kadi on rutton teddungal Allah jaram on jaram yantaru wiyatno ha hande Elhadji Abu Ndiaye e demgal Abdoulaye Wole Ndiaye sinnu ko kanko jodino do jodida do momi namto nombo holko wasito bibbe fulbe fulabe lamdam be yettube o do initiative ngam rendinde leñol fulbe gol sikala kay dawal ngale be tayimbo parce kanko geheno wonno kon holko beyden tabe comme wasi ngam be mbaw wadde joka joki hunende wona tan ko kodum kodum golle de tawno aduno ene fo ngadden hen ko gollade ada ari golnade hen dine ma ada ari kedi golnade hen endam ma woni leñol ma e badi kurtidini wadde sey ko dirama en kucciti e gonnon rendo biyeten ko adi fo ko kawral gal sabu kala do yimbe dendi no bandiraabe men adib en golle ke wiide ni kule kerse itene gedal kono kala ko rendani seri ko on saha ko arata ko ngi narde wadde rendude de ngulen gotum jiden yumma jiden baba jiden miijo wot ngannen enen fof ko fandare wotum dogidal hol den bam tudde leñol gol bam tudde demgal gal bam tudde dino rendinde en ngulen gotum dum goto e men fof ina foti hen darade wada hen kadi kala dole ma te ko dole namdi bada soko gandal namdi mbada soko ngalu namdi sa do jogi mbada so wona dum te ko pej jogi da kadi mbada mbela kawral gal en dañu sabu sen denti tan ko jidden wadde ko fof ma en ba wadde kanko kablay wolle nya hay tay wona so bo do nyalaw minen kam be golndirta surtout Madina Gounas kalande o ari amen so min dokki micro wala ala amen joddima ko wasiyo min o wiyata min tan ko tinno de kawre ngone gotum so don tinni oron kawri oron ngoni gotum oron kedi tierno gondo khalifa meno kala ko jiddon tan e ko Allah resni kam ko ko batno won ko non yimi feccibe o yari ga o yari ga o yari ga en bawata wadde hen no podden wawde wadirde dum non tinnaade yimbe kawro ngono gotum no wadde min ko tan biyen jillo bare television fu e ko na kanyen fof ngonen gotum kawren bela pandale men de ina bawo yetta to dental woni gon ko dental kedi woni dole kawro kedi woni gon Elhadji Abu Ndiaye mi wopat Abdoulaye Wole bangi ma arté ma an en tant que personne Elhadji Abu Ndiaye andira ko jaydi yanki jaydi yanka gal gal ngurno da gal hanki e jaydi yanka gal gurte gal hande holko basito da wayben Abdoulaye en wala wayben wobbe wobbi gal do jaydira gal manam gal do jaydi yanka gal hol nangal foti jagono redi tengtu non e jaydi yanka gal pular gal a jofim jonyon Abdou Amadou Barba ene ngande ko kanyum erdi jaydi yanko be wite be pularo fonen donc hol nudum foti jagono redi ha hunide bur wawde bayinede bon gaga jaydi yanka gal ne mbira dum ni media ko trois objectifs jogi woni ko education woni ko manam ko janginde findinde wala divertissement donc dido tati tawi dendido ma do ko holono wasi mbawata rokkudi kambe witebe be aldudu men Abdoulaye Wole en kambe witebe be dalbi men kambe witebe mawben ngam be bawo jaggo norde ngumdo ngam bawo dusde witego leñol ko non Ousmane Makka haali ñende
wonde ji hande babaade malal darni radio television fulbe kam kawlay abdullah wala njay o gar darni galle dakar media o firti ko be gandi hande media wonto tolli e der leydi element e der agro odo mo ngurden neddo fof ko jidda wadde ko ma gonda e mabbe hasa tawi ko sabi alla badirta ko badirta sabi alla ko ada yidi be njanta e ma e do majjum mbele ko jidda wadde ko waawde resir awa yaade non tiagal jangankobe awa yaade tiagal media o wadi o darni kanko media television fulbe kaabla walle darni galle dakar media don non wa en mabbe ene kewi e der leydi ndi kono kadi waabe no mabbe ene kewi e der leñol ngol sino gor fo wadi hono ko be batno ko hande o leñol ngol yewetaaki sa naati e canal taw ton e tey kube ha heewa tepp waasu yetaati canal tan ko telefu to raaton wala nangam na kurti ko ene kedraato telej min kewdi nan do hande ene foti hen naade dakar media foti hen naade pindi foti hen naade e goddi e goddum foti hen naade tawon tawon na sa sokli pular tan ko ma njaara ji telefon fu sa sokli pular tan ko ma njaara dakar media sa sokli pular tan ma njaara pindi ala foti wonko sa naade kala njaara tan seedo fo ke ba pular ke ba pular han non nanay lawol e le hanke hande o no waano hanki ni eno way hande ni wona goddo hanki mo be ganduda eno kersiranno waddi dum eno kersiranno gollidum hande o en ji ko ben tersiranobe gollidum hanki cangi hande o darti won ko jidi wadde e de teleji mo en ha radio min taw ko dum gal pular ji dar ko mo ko wayno erefi furful den e ko ne ko ko dole modde ngana lenngol hande goto fu ko yiti hen hore mo non kambe andube be wala kambe aldube yo mbadno be do mbadni be gadda be balla sabu enen jogi den bawdon ko jangoyde den ecolaji di jangen wala njarmitu den njiden waddi dum kon so yeden gala moye wana ko webata dum do namdi ko moye modo ko moye modo moye onon wawol den ko dancio wawen mabbe ni be dutto e men be jewo mi joji men di be jewo holko njiden ko be balnde mel dum wona wawa latan bon bandirabe ha handi ko do e galli abdullahi wolle njay kon kede galli kolaade mum kubal hono elhadji abou njay taw non ko kanyum o lomtini e parrainage mo radio television fulbi waddi bo e kawtal pulagu bado wal hande da hawri nawgas lewru janvier hitan ujina jide nawgas nay tonto are national en keddim ko bandirabe fuf cetti ko do e alhadji abou njay kon kede abdullahi wolle njay sikala en bismon do goddo mo gananda horma ko boote kedi e golludibi kon kedi battide sekel jadide gindu yese tiagal mo elhadji abou njay donc ko wiye ousmane makali donc sambilam biem ba kawmen sambilam biem monumen sambilam biem cerno men en chalmani chairman cerno cheikh doumgo donc radiyallahu ta'ala anhu ko doumgo najjo elhadji wala so wonde elhadji mbe dandi kon kam mi wima tan ousmane makali en ngari do handi tawtoreede parrainage mo Abdoulaye Wolle Ndiaye wada taw non o lomtini ko Elhadji Abou Ndiaye hakkunma Elhadji Abou Ndiaye na namdir ni bandarabe ko holko won don na hadi ma arandem e holno jirta nyal ey Allah jaarama jaarama Elhadji Abou Diop jaaram na fe en jetti Allah fe kare yettude Allah kadi oro nyalawmo tawtore dum en wono wonde taw en jehi mission en wono wonde taw en cella wala goddum ko yettude Allah sibu ko nyalawmo ganda hande windere sibu fedi neraado nyalawmo kanko ko windere ko aduna ko international ne Elhadji Abdoulaye Wolle Ndiaye onon mbiɗen ko Abdoulaye Golle min mbiɗen ko Abdoulaye Wolwer e golle makko baɗɗe fayde e rendo ngo fof woni leyɗele men ɗe fof gaga ɗum noon kadi ko Elhadji Abou Ndiaye e golle mum baɗɗe fayde hawri hen kadi kawtal ngal radio télévision fulɓe kadi e addude ko fati fina tawa men ñalawma hande o kadi ko hunde wonde fayde ɗum noon wonde ni en mbelemma eɗen mbawi haalde e inde président diaynankoɓe haali eɗen mbawi haalde e inde fedde godal abougaye haali fedde lewlal ɗum fof kadi ko weltare eyi ko mbiyata ko tan mbelemma mata waɗi en gada beñe mbiyaton ni sibu Elhadji Abou Ndiaye waɗi en saɗa yiɗi ceermolla men li dumgo weer saɗa yiɗi towde ngabbatɗo towi Elhadji Abou Ndiaye towi wonɗo ngabbi Allah kadi hokki mo ɗum ɗon wadde noon so Abdoulaye Wolle Ndiaye haalama haalte ko Elhadji Abou Ndiaye donc Elhadji Abou Ndiaye gaddorteɗen ko gorko muƴƴo eyi Abougaye haali ɗum naane e diaynankagal haade ma dañde ɗo ohel walla weloyel ma mbaɗa duuɓi Abou Ndiaye muñi hen fewi gila ala dictaphone jogi mañoji mawɗi waɗa enregistré filuji taƴa nden fil taƴi ƴettata ko Nescafé kollira ɗum ene ummo yaha Belengara ummoɗon yaha Tamba waɗoyde émission ŋaji ene wadde hen kala ko kewi maɗino gunas
ko kanko yaltinte kanko woni cello woni radio woni correspondant woni directeur woni fof donc kanko woni kala ko wadere communication information kanko woni donc hande so woni yi ha yottimo do ko kanko dari dum liggi dum abla wal nyaake Allah wadi kadi wadi yidde hoola yidde Allah wadat hoola kadi Allah wadat abla boy wadde ko nonde halfinde fuddi halfinde mo de tawi odo ko magata confiance e kokol for nyaada kutimo fuf wala ne mojjini kadi ne mojjinde kadi warnan hor makko saaji ko rawan wala rawande o dayndo dañu galle e pourtant may galle ja hin jumaaje jamaa taw milliardu de juude makko eh milliardu juude makko taw ala o ala haydara jega o joga ha galle fuf ne raway makko mu dejj and dum woni moñal gal dem gal a on andi odo ko kola milliardu de am de makko ko jamfaay mi daru ndey makko sodani gallo sodano abla wala fini so nem o fini ma wi mu yo jow wi ya nem ne manam wi ma galle won mo dokkami me galle tutum gallo tagallum kadi wadi ni ballal ci sen kali hande do e yoro tier fof ko tier no mo saydu fof ko tier am tidiane fof ko tier am blaziz ande sen nitim do en bayi tien am blaziz dusi en ko heewi bangal communication o yaay fam dum hawi ablay wal kanko no mo jiaati en ablay fotu ablay wal kadi be fotu dum kadi on wal dum e vision mo jogi no bangal communication ayo radio wade don radio wada radio gosumi won watti watta ablay wal kadi jogi vision e jabande abou nyaay kala projet jadd e television wada don dum no firti en abou nyaay ko modjo kadi hande o mo wonno su duaw jabam anar jomu ande mo tampi ne feewi parce do waw jaabam enen non sehla mokbe enen ballaham parce que la jida jodde abou ndjay addante dossier addante lettre addama dum wi nawna abou ndjay adi yemo nyen fof wallam donc way non dum ne fon ballandiren il faut kadi be ba wallundirde ba wallude abou ndjay ba wallu ablay walla no walliri imbe parce que projet jigere kewden ngare mabbe kambe be ngona laamu ono wara ko laam wadaani wala ko laam yidi wad ande saari e der nokku a hokki himbe ndiyam jari a wari forage ko himbe fo baranda ngandu kay ablay wala sona mojjere ko adi fo on calmina mo njuram onon jodi dobe e kadi yettude Allah o do nyalaw ari tay himbe ko celli ene cellira hay hunde mankay moyeji financement physiquement mentalement fofne wodi kadi yade deere parce que gardido ono abou ndjay to rewido école to rewido ni tan waato wadi kala ko ardi febat parce que mawndo dental matin gunas kany so o yew de nanye yim halan o nyaade halan waddi pit pit ko suhu mo dej kala ko hokka kadi ne hejay mo kadi min bale makko confiance pour ça. Donc so ardi ma nyalawma Ablay minen ber Ablay Gunas wala mbiyam am jandare nyenye fam so ardi ma nyalawmu fewat sayi minen mintini o teddulu min bawno wastin Dakar ne yaaji no mawni wono ma andi yaadi Ablay ko nangiri mi ko non nangiri Ablay ni ko min kaw makke a goddo rewata inni kanko odo abu ko suhu mojjo nehi donc so noddi min min noto so Ablay nyalaw mum noddi min noto parce que kanko foti di non kala kadi e min jawasa on bino nyanden hasbu do asman on noddi min min nabbat min ja donc eden nyaago Allah yo nyalaw mo gasire do jam kanko to wonto yo jam jogo makko jogo mo jogo liggeyaji makko Allah bamtam ha buru do parce que bamtare makko ko bamtare enen fof bamtaare fulbe fu bamtaare Senegal parce que ko wadé Senegal wo ene mbawi hay état son wala dum ma wada budget ma wote ma député jodo bané filan beña filan beña kan kon so fini tan wada kadi o wiata kadi ko hay goto wotti ko hay ko heegu batté do ni e médiaje en wada mo jeune parce que wadi sa possible on non kadi aduno tolni do hande ko aduno médiaje nanen kal ko wada hasina do be joni yalta ni dum jet donc ala ko hali mojjere
so moƴƴere waɗi noon aduna fof yiyat kadi kala jiiɗo kadi welto weltono donc to fayato to baɗe ne ñalawma fulɗo ni no ñalawma o wawi mawnu ni kanko kadi dokkaɗo drapeau ko noon wawi mawnu ko noon wawi mawnude e laaɓde rewɓe e moƴƴude e jogade sehilaɓe kadi e waɗ teddinde sernaɓe mum e teddinde moƴƴude minen min gonde Aboulaye joni presque duuɓi capan joyyi 1975 2024 no foti calcule foti 9 years 49 ans walla 50 voilà andi ɗum gam wona balɗi wona baltati hunde fo heeji ɗo mayde heeji ɗo ñaw heeji ɗo kono Allah ne suurimin emin celli emin gonde hakkillaji amen emin gondi guilden ha joni aɗen ko weelede Allah so wona no weelede Allah ñaw nanɗo mayde nanɗo goɗɗum kadi nanɗo yimɓe ne guurata kadi galda relation mais nous toujours relation est très bon diplomatie gonɗono ɓuuri hakkude hay Amérique Angleterre aɗa andi Amérique Angleterre ko ɓiɓɓe yumɓe minen relation amen Aboulaye minen jooɗiɓe ɗoɓe ene ɓuuri ɗum par ce que pinɗo amen fof ma haalde mo haysko neɗɗo miiji tan haysko haalnani o haaju om haalde ma tan o calcule o miijo an aɗa foti jogade oɗo haaju o waɗat ma o fewna haaju o tawa namdal ɗum o yettirama donc minen Aboulaye kala ko min mbaɗi emin jawa kala ko min mbaɗi kay ko fate makko emin jawa emin ñawgo Allah tan yo Allahu lamɗo hokkumo cellal hokku enen fo cellal ñalawma o ɓennirene e dow jaam e haala ka raɓɓide tan jaral ɗo mi jaafa ɗon min mbiyete ko Amane Ndong jaami ko galeyaɓe département de Matam commune de Ow toon jeeyam kandiraɗo poti ndongo to jammi kono joni noon dañinde hesere mbiyeten ko Mame Baba eyyi taniraɓe on ko Mame Baba mi natti pri ndong eyyi ɗiɗo duuɓi sappo ɓennude ko Mame Baba mbiyeten taniraɓe am noon mbiyeten donc eɗen jarno tele fulɓe kadi hokki en lelwal ustani fulɓe ɓeydu fulɓe ko ɗum ɗo henne kadi jinnoɗen ko ɓooyi ndonguɗen heɓ eyyi ene wiya en jaɓɓama en jaɓɓama kono enen metti yaɓɓude par ce que leñol so joguima anduɓe joguima alɗuɓe est ce que ma yaɓɓo ngol weɓata yaɓɓade nde han te kadi alɗuɓe ɓe fof kadi ko yankiniɓe ko anduɓe ko mbaɗata kadi won noon eɓe gandi koɓe dañi ko Allah hokkiɓe wona jangde mabɓe wona haydara ko yaade tan waɗa fayitin ko Anglais wiyata ko a Allah tawma ɗon par ce que minen ɗo ha jambi min jaari koye ala yamen fof jolɗo e avion ko ndewmi tahel ndewmi tahel haysa joni ɗo joni avion jettoɗa tan goɗɗo wiyata ƴa wona kam jiitirɗon ga ayi te ko ndewmi takel tan Dakar Bamako Bamako Abidjan Abidjan ni Centrafrique ha jambi Allah hokkiɓe hokkimin to ayi kadi emin jarno mawɓe amen ɗi min gabbi toon kala kadi ko min dañi emin jetta Allah min jettaɓe par ce que ko kamɓe min gabbi toon kadi kamɓe kadi ɓe moƴƴi amen hay daraɓe ɗawani ɓe dokki min jawɗi ɓe dokki min hakkillagal min janggui école mabɓe min mbawi par ce que ɗo Dakar 80% galleji Dakar gooni ɗoɗi jamanteren so guittama ne seeɗa hedde ko kamɓe min gabbino Allah biyarobasen sile guisen ko way noon ko way noon sa limti aron yiide tan wa limtude jamanteruji dagan ha bakkel fof ne waɗi wuuro fof ne jiiɗa waɗi jamanter donc a wawa limtude ɗum soɓe nani ko kalami ko kamɓe fof ɓe jarama jarinmi par ce que ko min dañi fof ko batte mabɓe par ce que min nani ko min jiiɓe mbaɗi golle tiɗɗe e Sénégal ko min sukaɓe mi batten hakkille min kiri min tawiɓe toon eyyi kono hande noon minen fof annabi amen ko Aboulaye par ce que kala dañnoɗo haari waɗani ko waɗi ko waɗama noon ko waɗa ko kadi famɗama no yette Allah famɗani par ce que Abdou Diouf so ari tawi min kinsas sodana ko oto 100 million e quelque on saaha 100 million ti ça fait 45 ans 78 waɗa e air Zaïre jippiɗo kiki air poto yo andi ɗum ko golle eyyi ɗum fof Allah jisileegui sen mbaɗi ko waɗa ladde ko ne heewi haaltako moƴƴere waɗani toon nde teddugal sa ari ka Sénégal e munde fof a waɗani ala o ko ɓuura mum biya ala ko ɓuura mum biya eyyi Allah yurmiɗa fo Allah jisileegui sen Allah jiyal basi sidi basi toon fof beaucoup de chose ko way noon ne keewi noon ñagorɗen Allah yalla jokku ɗum yalla jokku ɗum ha heewa Allah kadi ɓamta téléfulɓe o ha ɓuura seenen
pour seni di international de parce que pour beri djaj se nangi en tan tida do ha Cameroun ha partout a Tchad a Soudan pour do fo min deilo do garda fo nanan mama toy galu fula donc o yetara fe ni belti o do ki Allah jaram te fulbe jaram Abou Ndiaye o do jaram yo Allah lamdo surmu Yalla surmu Allah dan boy anje danda moy bon danda moy nafgeet adu tino o mutino beyda ay tino moy sukno mako wala ko wala ko on jogi relation yimbe fof ay do setti do ko be wonno mejaaji be beno fof wona ciudume o ya hande mi dañi boss wasid hay go waso dañi ebe ma was nodule minen kawma ko be was nodunu ane kon fo wala non non ko jogi ko nitti hakki ala neddo sun jogi hakki la tu ane sun neddo jogi buri kangi itut buri kalsi parce que ko njida fo zerat dum ko jojder ay sa jogi gandal sa jojay ngonta fu gandal ma ala ko nafa sa woni galo sala meme sos kala ko hakkilo ma ko tawro ari fo tawra tawan don hakkilo bonnat so tawri hakkilo on way wadde jere ko hakkilo way wadde jere ni gilay kaum ko patro makko parce que Abdoulaye Diouf sa do so yam jogi mudo njaba parce que njeta dum makko sona njia ho dande makko wala njia balle makko kon neddo fo non budi way setal kam menno dande kalis ko kanko buri neema de jawdi fo met dande kalis gay an jeno horma liki a wujani a hokka ka hokka a wujani kalis le ha sa wuji kalis le no wurde jawdi makko ni ay goro min taw ko jimina bu yaray presque 70 parce que 69 am paul ne go mi ko jili ma do yani ne mi do jaw no pa for tous les domaines tous les domaines sahir dewal Allah to ko wadante yimbe bat dewal Allah sahir to wadan yimbe miskinabe kam kam hor o yejitan hor mo wona hodande mak wona chumchum wona otomak wona wona ala fori njeta ay Abdoulaye mbi asin o do kam nabi jogi kaaji wayni dum kam yeta dum kala ko wadi andat o do kay wonko Allah resi e ko wadi dum to pri horno dum to pri dum to pri min be wonduno to ri o mo to pri gal yimbe leydi so to dañi to mo to pri be parce que o wadi école jo wadi hôpital o wadi lab o wadi 70 km wadi dum koura uti koura gila kalulush ha mai parce que 70 km oy to ne kula yo to rofal wadi wadi o wawno wasde wadde donc Allah ni kanko Allah ni wallimu wonno tawri ko hakkille kala on nay dal tawra ni hakkilagal fewra min non min jetta Allah mi yida ko min jangani min tarani wona to quran to wona to france to wona to anglais to kon Allah wallimu e min jogi kirada men botara e min jogi hakkilaji min jande bandama men bandiraba men won foye mbay waddi jere dina won do haska fi ne do hello hakki yal mako ya yaa parce que tellement andi al har ala ko nafa ko la fe tan mujj du woni du woni deere mujj woni ci ko ngal na ci Abdoulaye ndo ngala bon badat juusi yo Allah suren Allah reena yo Allah suren Allah reena kaw kon gata Allah hokam cel Allah bednamo hokram ko parce que umurende bandugo umurende haybe wona bandugo e holare kadi o joge abunde yo Allah lamdo no ko ya ba Allah tan way wati yo Allah renmo yo Allah suru Allah nawrdum re ha goto wasa bondo wasa na de hakuma ina ka bu dum ni Allah Allah atanira Allahumma salli ala sayyidina Muhammad thank you very much telephone radio full assalamu alaikum bandira mi salmini on gorko en mi tori ngelawma hande o adimi ko ko no parla ngay hokka o ardo tawdre su ni ngi ngi am nyang yam ngi re dengit ngi andre nam friday ay o nam ni kam kam zuna su ngal mi Abdoulaye Binas ngal mi Abdoulaye Binas bonon mi wawa dum haludo mi salmini do on tan mi yetta Allah mi yettamo modde andi kadi gade makko kewde
kono non waawa hejo hejo baa bidon en dari hakkani waaji ndi yengal e ni hen tan tan non kaade ci yalla e Allah di amal non en e yo Abu Abu Ndiaye yindum halde ajaram salmi done weltare ngelamo yalla weltare mo ngelamo eno fotri ngelamo fotri e kanko Abdoulaye Bilas no fotri Abdoulaye Bilas kam to tay en yidi halde do hede ha ajaram salmi bandirabe no biden ni e jonjoni donc gonden ko do e galli El Hadji Abu Ndiaye mo gananda worma ko gote e parenti men taw non ko arwande jeego biiri kawtal pulago international jubbintede nyaloma hande na hawri nawgas lewru janvier tonto are national en gari do non salminde e juraade parion on eladji Abu Ndiaye en kalde mako joni neni ko haali ko e ko jabi ko sikki ala na mbino mini en tawi do bandirabe makko yidbe makko e yadibe makko kono kedi e bo rendi jam e ko wana jam en goteni wiye o do biteedo Abu Gay donc ko lewlewal communication en totan mo kongol kankani o haala men holko woni hakkun makko e parion kon gedo holko o sabi so parion kewni woni kanko o moppo dendangal kalkal makko jarnama woni fof o ar o ngam yadude on rendode mum nyalomo e El Hadji Abu lewlewal communication be sikki an kambu indema en andidema radio television fulde international ta garoton donc jamme nyalomo har nge ka har men hakkun ma El Hadji Abu Ndiaye ngeto men namna dem holko woni hakkun ma El Hadji Abu Ndiaye dam jon go Abu Juma dam jon go ngori fof no sella ko way hen woni ko ko ngalama mo jogi den hawri den do yen han ko yettude Allah no fi e weltanade radio telepul e tam do kuccam ko na dum ko so tay an namdi ma mi gara ngalam do wala namdi ma Al Hadji Al Hadji Abu Ndiaye to hunde de ngandanda ma den jogo toftal kadi e wawde halde hen de tawno mawdo Abu Samba Diop kanko artiri lewlewal communication o wi wonde kala jiidube meccal ko fasirade tawde woni kala jiidube meccal ko fasirade eno fokku enen dendi meccal gal do wadde eno fokku en fasirade Abu Ndiaye do Al Hadji Kaw Abdoulaye Wolde no jamanu o wiri hande o kanyum be sababu dendu den do hen kanko woni kolaado makko woni jonaado makko hande o kanko ni o holliri wonde kala ko omo wada kala do omo yaha kala ko omo golla kala do dari o yidi darodaade ko yiddu makko yidi darodaade ko sehla makko yidi darodaade ko bandibe o yidi darodaade ko fasira makko be non goni holbe en o subi rendo jaydi yan ko o yidi kam be do goni bandibe be do goni sehla makko be do goni fewdi di makko de tawno ngesa ba ko ngo en ko ken do ko ko ciatol dubi kon non faadande ko wotere jaydi ngega joge ku ciabdo ko ngora dum wadi nyanden o noddina en do tahande radio telepul addo e directeur modum Abdoulaye Hadji Dial e be ngari addude drapeau enen hawrube do be nyanden kadi en kawrudino do yen hande kadi o hollidi wonde ko hande woni nyalawmo mo ngandanda hamaaji men ko yaade arena national fotto yaato o wi kadi nyalawmo o kadi o yida yaade go ko gonga so ummi mo jogi hewbe do yaadi kono mo yidi hen jaydi yan ko mo yidi hen ngandanda ho makko ko mudum en dindi metal dum je sababu ngarden do en ko Al Hadji Abu Ndiaye ko non ko kuydo wiata wonde min de Abu Ndiaye ko seylam wala min Abu Ndiaye no hursini sikka ko antan tawa non ko jikku o way non kanko ko non o way kala mo fut kala mo hawl kala mo won cikara ko antan buri yidde heddi be o yida dum dum non ko woni jikku makko ko taw non ko woni jikku makko pular wiata womre fer ko badi dum go fof non ne kadi so tay nokki der ko akugo mudum ko dum wadi go fof so tay ena hala hala Abu Ndiaye fotta e hore mum yo wonde min tay non wana antan ala ko enen ko Abu Ndiaye ko ko enen dum non o noddi en hande en gari do hande fottide e makko do en sunna tawno wana haajuji dino ngarti ni sunna wana tawno ko hawriti ko fon hawriti e o do nyalawma hande den nokko o wana ni supporto sabu eden gandi lewlawal communication kanko ko tergal e der lewlawal communication en bi arti dum Abu Samba Diop en bi won secrétaire général ko Ousmane Makali en bi trésorier ko Hamme Amadou ni en bi won de calfinaado ko faati djubbi ko Abu Gay en djubbi calfinaado ko faati e bindol e mulgo defte ko Abu Si donc en pamatan to bangé Hammat Cham kanyumi Hammedi kanyumi djogi ngalungu wadde non en pamatan hande o so tawi Abu Ndiaye noddama wala Al Hadji Abdoulaye wala Ndiaye Abu Ndiaye ya lomto numéro ko an woni jonaadam ton
e lewlaw communication so tawi nohima ari e godon noddandu ari ko do foti arde nohi ko do foti notade nohi kadi ko mo foti not ko non bandirabe Allah jaram on jaram haande ni biden ni donc ko alhali kawtal kulago aduna men do e galle Abdoulaye Wolle Ndiaye taw non kolaade makko ko El Hadji Abu Ndiaye asin tawi ala yettode hande ben donc jobas non en tawi dum do mo gananda hore makko goto e yidbi e seglabi kon gede dannudibi Abdoulaye Wolle Ndiaye be bi non kon gol nyaader ke hundi ko jomum ma en namnamo kanka namnal gotal jowtingal e holko andi o do gorko dimu danejo teddudo gabda malado innarada wala badada parene umrade de bamel babal malal jallo e gal do kawdal pulako tawi mi namni mam holko ganda Abdoulaye Wolle Ndiaye holko jabodda assalamu alaykum bandirabe salmum salli banda won be ko sami baba lak mala Abdoulaye Ndiaye si awi da hal hal mako halat do ha 24 wagal fadar la ala min jitnde mako lumbash mi ngam lumbash mi ngandude bidiga jamen takkundu lumbash kono gila ngandume mako tan ko majjere ngandume Abdoulaye tan ko majjere ngandume Abdoulaye tan ko majjere ngandula Abdoulaye ne do moj jindo ko ballo yim fof Abdoulaye wala wona jido na net fof net ball won fof wala wala falto wala hay fof Abdoulaye mi ngondema gondigal moddal jam kan gonto moda mi kan ko addi mi afara addu jam ko ko min jettal ne ra min jettal Abdoulaye kala ngarda mako o awi dala haynde wala nde sare Abdoulaye wi adi sogul hundi o awi de mala o permettre so hebane ko mo sebe ko de ko to min ngandi Abdoulaye Abdoulaye xam ni ngandi andal Abdoulaye ne do halde u Abdoulaye kalda fuf ene manki kalda fuf manki kala kalda Abdoulaye manki Abdoulaye ko neddo mo ganda wa halde hal mako wa halde hal Abdoulaye parce que Abdoulaye normalement Abdoulaye ko mako ni ni hawdi Abdoulaye ko mo ko jul ko jurmoto ko badjo sabal sehil makko wana sehil makko fo wadat lamngu tan wadde defense hakuna dama lamngu kala nanga o mo ransal ko fo ransal mo fo mo ransal mo ransal o mo badjo o mo ransal hakuna dama lamngu ko so nangudu min gati yimbe yimbe miskin gati yimbe ko fo wadde ala fo ko wadde kala ko fotal no mudditu Abdoulaye wadi o mayro djumaaji o mayro jamaaji wato forge on ko wada do ko ne ko mo liggina bi senegalen boy mo leydi bi senegal nan tan den liggo e campagne a wa andundu fo ko ballo su lew ko ko dadi mo ko wala wala miskine wala fof wada fo wala fo wada min Abdoulaye min bayo Abdoulaye te ga sihil mako sa holi holtima sa heyi o ñammi ma sa ñewi o safu ma ɗum fof min ji nen kadi fo waji tan sehil makko ko bawɗo wonde fof ɗum min ngandi Abdoulaye ko min ngandi Abdoulaye ko ne heewi ne heewi heewi gasata a waalimtu mi salmini mi salmini bandiraɓe men ko josane nge jagay gemba bila gaja gorbal ara inaji fe tude jode gewade jipirde do tambure nimi radio telephone be koy hedanen tiagal mi dem ko sipiro je pigirlo je saison aji koy udita ma pelef
feli bedarade ngam darana de liñul men njarani chagal alla ko yidarne modan yo alla selindole fetude joge ke wate jipirte do tanmure nini na de lambe merabako yatu de lambe merabako muri nini bilal bal takane koyna lambaji men ko josane ne jagay kemba bila gaja korbal ara inaji fetude joge ke wate jipirte do tanmure nini idem ko sipiro je pigirlo je saison aji ko udita ma pelle feli bedarade ngam darana de liñul men njarani chagal alla ko yidarne modan yo alla selindole fetude joge ke wate jipirte do tanmure nini lambe merabako yatu de lambe merabako muri nimi bilal bal takane koyna lambaji men ko josane ne jagay kemba bila gaja korbal ara inaji fetude joge ke wate jipirte do tanmure nimi Desert. Go on. Hey.
gonga jodi gay badi wonti min hebi kombaji tati jodi wala nay hankidin min bodo ko drapo Ablaye Wale Ndiaye Ablaye Wale Ndiaye Ablaye Wale Ndiaye don subiyama eden ganti ko neddo payutindo erenno go ko neddo jonta do erenno go ko neddo kewdo balle erenno go Abu Ndiaye seden jeedum ne dari do on woni mo ganda hore makko jungu makko nyaamu ko kambe mijjoto kambe gollito kanko e seto makko dum non Abu Ndiaye ko kanyum dari to yeso meden do yenna sambabiyel Ablaye Wale Ndiaye nan to yeso men do dari dar alsan je tuube alsan so Ablaye Wale Ndiaye so dari modo dari hodo fur darade gong o lomti kadi ko mo fur lomtaade koolido mo mo holi setawi anani wiama kaari ko kaari ko funebe ko yidde ne lelde reedu gonga yidde mabbe leldi ko reedu wotul gonga dum gari non so Allah waddi himbe holar juli hen ko adi biladi saladaadi buri sutta ne selli gore mabbe fof eni tiide do wondo gore mabbe fof en dari do wondo Ablaye Wale Ndiaye non gede mum kalda ta ne tawno kala ko fonno wadde do wali kala ko fonno wadde gollede der luñu ngol golli dum no eden jetti Allah eden jettimu eden nyaagono mo Allah kadinde Allah beedetam te drapo makko ko gidi makko sigil makko jungu makko nyaamo Alhaji Abu Ndiaye Alhaji Abu Ndiaye bankay forza yekini attention benato ndiri attention yekini forza forza yidi nanude koy gal ko na rutini yekini na jaw nanude jungu mudum go wiabata yekini nanni jungu mudum kon non hebi ndaki ni yidiri ni o wawa jaggude ngem baka forza o wawa jaggude ngem baka ene wadi jungo mudum dow wala makko yikini nanan jungo nangi jungo nani jungo ngoy ngembe attention ci floren yo yaw ko forza wadi ngembe bodé yo ko le ala wu forza yalti ni jungo mudum attention o mi yikini yikini forza yikini forza yikini forza yikini forza Attention. Yekini forza. Yekini forza. Yekini forza. Yekini wat momo. Jogori ko wakali demu day. Yekini forza. Jogori ko wakali demu ko kanja bani. Jogori ko wakali demu. Attention. Yekini libi forza. Drapo Ablaye Wale Ndiaye. Ablaye Medina Gula. Yekini libi champion. Ano wayno. Yekini libi forza. Champion. Yekini libi forza. Libi champion. Olivier Sampion Olivier Kolda Oko Gardado Olivier Tido Ayi Gardo ko Kodo Olivier Monjamu Jalani Attention Moda Adam Drapo Oti Gijulani Hey Alsanso Tone Futa Alsanso Ayo Koma Mimino Mo Mimino Mo Deo Kuya Kini Libata Mi Hali No Kile Nyande Mim Kuya Kini Libata Kile Teleto Mi Hali No No Mi Tanyi Vituar Dum Non Mi Roko Gorko Mojo Mi Roko Kadi Yon Tabi Chodi Mi Dobe Kadi Mbawa Yon Tate Yon Kongu Dumwen Odo Gorko Pulo Chodi Do Mai Ngar Tren Chodi dum nan na jago micro amu musa musa ande do drapo abu min calmini ma min duri mama allah e bismil ma min dukki no kongol musa allah jaramon jarama radio television fulbe international ful di winder ne kala weltima wana gana wana guine wana cameroon wana guine bissau wana burkina faso gonga adamo ha gel goti en beltima gonga weldar nen sabidum ko worbe darnube ko wayni hiranobe leñol muen gonga tinganobe leñol muen be mbi ko Ablaye Wale leñol gol min mi wi'a non bi ko walli windere de a hali gonga wana juldo wana mo julara wana nano pular wana mo nanta pular gonga tulagu ngu fof so rendi wi mu kanko woni lomdo lane wonde hirane de ko gollini fulbe ko ala badum ko hani ngardon hande ay odo lomdo lane ko on decoration gondono wodande Ablaye Wale Ndiaye hande decoration lomdo lane ko dum woni ko tottor Abu Ndiaye hande teddu ngal ngal don ngal teddin don tulagu hunde non so boyani gongdani hakkune makko e baba ali malal jallo ko hunde boynde ful fulde nene labadum ko weltarde joga sai convoi ummade bopp ha nade do ar national jogare manan tidorno dum guire motar kono selno oroji kola bani amutias wi tele o mo jogi manan tidorno kolaado
ko tuubo be mbere homme de confiance gandul ko gollono deedo gollade woni la force tranquille Elage Bundiaye birere kollere tari ando tardi pirtara kollere haaju ando haaju pirtara golliniri pular ni non waara waade sabu wurugo be gummingo lulde balde sappo ala makka ala madina ala fas wutan ko madina gunas salatul fatili wa obliga balde sappo yimme nanto sexira din gorgo lidum ala der winde ne partout ene way taw dini ummiren ko makka e madina kono ko madina gunas golliko sexira din golliko mi wi hakune din leydi esman jede bido hakune didon leydi e jannatul firdaus ala manan didon no barriere warne ko ni wara wade Allah hokkan ni ko way gunas Allah hokkan be biddo baado ni Allah hokkan be wali baado ni bali manan didon continue winderde kala sa yi fas ma taw moron jodorode sekti jan wirtide mu manan didon no taw ala parenthèse wana mahamdoule mahmoud sekti jan din hebar ko waydi eden ganduno jaado e der foure manan didon no fagiri kaldo wonno sagande wonno manan didon no cheikhul nyuri afi Allahu akbar o felli jian wonno cheikh malen ko yaade manan didon e dimadi kono kanko manan didon yaade moralité so wajima innam aade so tewi manan didono ka neddo ko tewi idem dogere ma sexira din waji mam manan didono gongdat so waji mam manan didono naro odon l'islam tew nani be tumni nari ayi hakuni jurdiral makoy mbur jurdiral makko manan didorno e galle cheikh amadou boynaaji nyang dum wire correspondance hande jurdiral makko ajarama abdoulaye wolle ndjay so innirama o drapeau pula ngou fo ar ayi combat be nuddi e o combat no wadi ayi cakki den wadi sa yi non wayini golle de mbayini ko boydo gollade sa yi yalti non ko sabamude oro gorko gorko mo holdor de bubu jeri palimbe bubu jeri hedral e morango hirti Allah yuetede wuro bubu jeri e bubu walo o gorko golli wayni ay resnede ene weli ko do resnede golli ro manan tidono fori warni wora hundi wem o ko amdu confiance o halta ko hewi ko halta ko hewi mbima ko do ho gollo ho ay gor waawi do ni fori telephone makko sonna haa yaw innama de o ri fulbe ko mankirana den ko dum woni ko nanjen hande holko mankirana den des hommes prêts à nous accompagner ndew ari manan didono Elage Abdoulaye Wolle Ndjay o adane haaju makko o abdi ko haaju fulbe ay presque 30 et quelques juma soroji dernière génération kero dernière génération tapi di dernière génération o wadden manan didono kale mon gumantar woni yono dam ko kanko golli den no golli ah yekeni ari ay 30 manan didono forage donc wi fura laabi cer der lowre be werno namu en wa hebde ndiyam o golli don dam don ndiyam heba en jetti Allah en jetti mo delegation on en non o yara goro o mo arde manan tidono jarier sal debbo mo plangu wote presenté o mo arde manan tidono tidjanti gorko plangu wote presenté lemina journaliste manan tidorno baro hay goro wota dum presenté kono en di le plus jeune désé manan tidono bir baba golli 10 mina baba 20 o woni manan tidono abdullah ali malal jall plangu weltima bien ndjay ono fu ndjay ah el wayno el wayno e tongat ah en tongat en tongat jon jon do halal do jon jon mi yi gidi Alhaji Abu Ndjay mbadi beeli mi yi gidi Alhaji Abu Ndjay mbadi beeli holko sabi din beeli de tawno eden ke wiidi ah ma golle tiida do jamtore dañe an ka gollu ko tiidi so yi woni no a Abdoulaye Wolle Ndjay yidi ne wallude dañol gol wadan dum e juudi kolaado yarata hono yaari ni wadan a dañi sagoma ande do yetta fof ma dañen haysin ko fecer walat dum wadi mbi momi kedo mo wana haside o eden gandi ene fo eden jabi dum ko kedo mo wana haside abu ami jidi kongol ma bu da andi bende ko heewi ami jidi kongol e ko yettude on tan kadi e jaarnu don e yettude bandiraabe garden be fof tugude seylaabe kablay wala kam fobe ngari kala seyl mako hande gondo e senegal wala e dakar kam fobe ngari sen lifti tan en juumat bandiraabe men jaydi yan kobe kala radio wala television gondo e dakar yanti e setebe no arde teddinde on kablay wala wi on Allah jaarama on ko onon teddi ngitino ko tettino ko teddin don mo o wi on non gondi hande gondi jango gondo kadi ha abara so horo wi jomiraado o wi non baba ali malal a jaarama Abdoulaye Ali Malal a jaarama kala mo ganda ko gollo wara tan onon fof on jaarama min jetti on min jaarni on kadi min jitté dinga kadi min beltima ha de ngi ko kala kalden e baba haali ko bandirabe haali ko Allah jaarama on jaarama ay wala ko dum jinnomi drapo hori dar wuro koli drapo hori gijilon drapo mala chuzare du sa
sada nyago nyago doko jawdi saye nakay tatu bawda wadana sada roka biya kar bawro ku jogi ko sawore na nyato dalba samayi berne ma lelo sokol biene ya yo dan ko nawori o yujudi dum nada wajore ko yakini dawo ko le ba na ba nyala